Iramon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio wol sare gadorɗen kabaruji men cofsal ɓali koye nder leydi Mauritanie jencude championnat mo leydi Mauritanie Super 2 11e journée kiiɗe hannde nde woni waktuji 16 woni 16h GMT to stade Cheikh Boydi ASC Pompier kañum hiwdirno équipe ASC Sinim pottel ngal wawi gasiko ɗeke on partout ñalawma janggo waɗi pottitte ɗiɗɗe fof jouwat ko 16h GMT to stade Cheikh Boydi Nouakchott King ma hiwdir équipe FC Samal to stade mo Lixar kippu Lixar ma jabbo kippu ASC Zandrim kihiide hanki to stade Cheikh Boydi ASC Douane kañum heeɓi polgue yesso kippu Kaydi FC taw loggol gotol ndiga gudditen hello men Coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji ɗe 25 pottitte sakket ko fate dawal garonigal kihiide hande yoga équipaji gandamo qualifiéme 8e de finale pays organisateur Maroc kañum heeɓi polgue yesso kippu Zambie taw ko loggitete ndiga kippu Mali kañum hiwdirno e kippu Comore pottel ngal wawi gasiri ko ɗekki 0-0 kippu Mali yawti tabal ko fate qualifiade 8e de finale caggal 3 match nil Mali jogui ko 3 points kañum woni deuxième oɗo poule hakkude mabɓe kippu Maroc ardi poule o ko kippu Maroc Mali e Maroc qualifiéme 8e de finale Égypte kañum hiwdirno e kippu Angola pottel ngal wawi gasiri ko ɗekki 0-0 kippu Afrique Sud kañum heeɓi polgue yesso kippu Zimbabwe taw ko loggi tati loggi ɗiɗi ñalawma janggo Coupe d'Afrique ma jokku inchallah en waɗi matcheji ɗiɗi jouwata ko même heure so woni 16h GMT Tanzanie ma hiwdir kippu Tunisie Ouganda ma hiwdir kippu Nigeria pottitte 19h GMT Botswana ma hiwdir kippu République démocratique du Congo Benin ma jabbo kippu Sénégal kihiide hanki Côte d'Ivoire kañum hiwdirno e kippu Cameroun pottel ngal wawi gasir ko ɗeke on partout Algérie kañum heeɓi fartange yesso kippu Burkina Faso taw ko loggol gotol e ndiga Soudan kañum heeɓi polgue yesso kippu Guinée équatoriale loggol gotol e ndiga kihiide hanki première victoire taw ko histoire Coupe d'Afrique kippu Mozambique caggal polgu mabɓe yesso kippu Gabon taw ko loggi tati loggi ɗiɗi andamo équipaji puɗɗiɗi qualifiade 8e de finale Coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji ɗe 25 ko kippu Algérie Maroc Sénégal République démocratique du Congo Égypte Côte d'Ivoire Cameroun Nigeria Afrique du Sud Mali Benin Burkina Faso e Mozambique e Soudan ɗiɗo équipaji 14 qualifiima 8e de finale en heddi équipaji ɗiɗi jogori suɓere ko hakkunde ɗiɗo équipaji 4 équipe Tunisie Angola équipe Tanzanie équipe Ouganda championnat mo leydi Espagne pottal kihiide hande AS Rome kañum heeɓi polgue yesso kippu Genoa taw ko loggitate loggol gotol kihiide hanki Inter do Milan kañum yehe nder terre Atalanta fiɗum loggol gotol e ndiga championnat mo leydi Angleterre pottitte kihiide hanki Crystal Palace kañum hiwdirno kippu Tottenham ko Tottenham wawi heɓde polgu loggol gotol e ndiga Serie A italien kihiide hande AS Rome kañum heeɓi polgue yesso kippu Genoa taw ko loggitate loggol gotol kabaruji men cofsal ɓali ko ɗo kayɗen calmini hettiyankoɓe haalirde radio wolto mbawi wonde fof